Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Tana alaa toon, ɓeynguure mon, ɓe jam? Yettude Allah, baaba, ɓe jam. Alhamdulillah. Ɓeynguure ma ɓe jam? Ɓe fof ɓe jam. Enen ko mi sakkiti jonnude ɗo ko, on wandina lan no wonde mo on henndi, no ma on henndaaki. Mi noddi chauffeur yo on kadi, mi faamaali fus. Eyi, ko ɗum woni, hannde hikka ko feƴƴi ɗo luumo ngon mi waawaali yaade, tawi koyɗe no muusa. Kono Mamadou Alpha henndinaaɗo ɗum ɗon. Mi hendike, albarka baaba, yo Allah ɓeydu, yo Allah jaɓu. Allahumma amin. Yo Allah nan ɗo ɓantu fii mo. Allahumma amin. Nana to. Alhamdulillah. Jooni baaben. Naam. Ko fii ɓeyngu am Mariam, mi faalaa on yewtugol fii mum. Ɗon anndi piiji buy feƴƴi hakkunde amen, à chaque fois o ɗumano tollan mi muññoo mo. À chaque fois so yewti lan mi jaɓay, mi yiɗaa on salanagol, mais e ngal ɗo o waɗi lan ko satti, ko satti non, o waɗi lan piiji buy ko satti. Donc mi miijiti, mi tawi no jilli e yawre quoi. Donc, ɗon anndi non goɗɗo no yiɗi yaweede, mais si woni haa yawitaama haray no satti. Donc, ko fii ɗum waɗi, fii ɗum ɓisi ɗo hakkunde amen, men haɓi hawre tiiɗunde seeɗa quoi. Hawre nden tiiɗi, nde tiiɗi, han tigi tigi min ni o moɓo wonani ngo gaa ko ngo hoota, yo accanan kan, hanndinta kadi kanko on. Min e makko on, min waawataa naɓidude hanndinta kadi. Sago an non arana on seytinanan ma goɗɗum ngo, na min sallinan, faalno min wondu few, kono min ndaari mi tawi min waawataa wondude, ɓayna yo tampina. O yiɗaa lan, o yiɗaa famille an on, donc haray kanko mi faala yo woɗɗo lan seeɗa quoi. Ah, baaba, min ko mi faalano. Naam. Accu hakke, a anndi piiji ɗin ko sabu, annda ko sabu, laakara ko sabu. On kirane ngo ko piiji e jikke, min ñebbe ngo men yalgodu no moƴƴa. Naam. Anndi miɗo anndi, ɓe anndi rewɓe ɓen hakkille ɓen, kono siɗa waawi muññaade muñño baaba, ko ɗum mi faala muñño fii Allah e o fii annabiijo. Ok, jooni fayda ka muññagol ɗon ko ɗum woni lanni laawagol. Parce que ni mi raɗike mo o yalti, mi anndaa e ka o yaari. Ɗo ko sen gayni yewde ɗo ni, mi nodda baabe makko, ɓinna ɓe tigi tigi, tigi tigi. Jooni ɗo ndaarana en ɗon no gasi tanan baaben. Ko woni min on ɗon faalaaka wondugol e makko hannden ta kadi men gayni. Naam. Gasi jooni. Problème alaa, ɓay ɗo kaka téléphone. Mi expliquanay on ko waddi men kon tigi tigi. Ko waddi men kon. Omo mi haalani on han mi ronki to waɗu o parfum, odeur makko on welataa lan. On o nanta ko goɗɗo haalata. Mi haalni o mi yiɗaa ni odeur fus. Ko ɗum waɗanta o parfum min ni o welataa lan. Hannde kadi a fini diye goɗɗum. Ɓay non ko min ni mi yiɗaa haala boy. Ɗum mi ala raɓ jannde nder ke waɗde ciifi ciifi. On noir blanc nden parfum. Na ciifi ciifi. Ko couleur mboddi o mi yaltinanta. Abdallah Ken. Ah. Ndaara, a faala en heɓodir bimbi ɗo, men gasa heɓodira siriya. Hannde min mi yiɗaa sonja. Min mi yiɗaa sonja, mi yiɗaa. Ko mi accu maa ɗo accano, ka ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Mais waɗi mi lannduma taw fay. Fewten juuɗe maa ɗe. Ɗaɗe parfum. Ndaara ɗo. Awa. Ko mi o ma haalande mi, ndaara ɗo. Yo goɗɗo soode parfum, bisimilla e ronno. Mi ka fewtin non jeya, mi haalaniima ɗum ka. Mi haalaniima goy, mi yiɗaa haala fus. Mi haalanamaa ɗum. Eka. Si mi solii jooni ñiiƴe maa ɗen, hara mi solu ñiiƴe maa ɗen. Daandi ko monɗa haalande. Ko ni haaliranta lan jooni ka. An sa nura yiɗa lan, ko ɗum accanɗaa mi jooni? Han? Mais ko. Ɓay woni haalande ko sa anno a yiɗaa lan, gonno accana mi jombu ma. Anndi kan na? Piya selan ka. Sa anno a yiɗaa lan, gonno accana mi jombu ma. Mi ko ɓay mi heɓaali feere. Mi waawata yeddude mawɓe am ɓe. Accitan. Tamema. Problème fof no mari solution. Ça, c'est ton affaire. Ɗum ko loppiti ma. Min mi loppaaka e. Tamema, fiyalla. Faala, kanani, mi anndaa fii. Mais kikiɗe si mi arti, en faamondira. Allah ya heɓo, Allah ta heɓo, min mi loppitaaka, mi jooɗa mi sortana ma dole. Ɓaare ko mi woma ɗaɓɓitande conci. Si tawi ko mi wowno ɗaɓɓitude, mi ɗaɓɓiti hannde, mi ɗaɓɓitata, ɗaɓɓitan hoore ma. Mi haalna ma ɗum. Aw, ami fan, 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 fan. Ɗaɓɓitata, tettina nattere. Min jaabondirta koy. Ɗum ko haaju ma no. Ko an ɗo wallan tugginde haala ka. Ka min miɗo tugginde mi haala, selan fii Allah. Mi haalana ma ɗum, accu mi foofa. Ko ɗum woni fii ɗum. Fii Allah, mi accu ma ɗon. A foofi. Accan ɗon. A foofi. Ko woni tun kikiɗe si mi arti mi jaaboto ɗo. Ino ɗa dépense ji ɗi. Sa faala defu, ɗa faala accu ɗon. Ay, sa wala ɗum. Ma mi nara, a faami? Mi defata, mi defata. Ɗa faala defu, sa faala accu ɗon. Ko haaju ma ɗon. Sa faala dépense ali ɗa. Mi haajaaka e. Haalnama. Ara sikkude mi accande fiya. Holno saabi jande woni? Walli mi yiya saabi jande. Dani min yiya selan ka. Saabi jonde kadi mi jogani ma. Nde mi wayri ɗo ko oto ma, ka ko on waɗi. Waaw. Dara yamɓe fiyamɓe. Dara ko jeli o acci ɗo. O ko huɗa ɗum. Kono mi holla mo min ko mari barki ɓuri mo. Ƴettude ɗo duuɓi, mbiya mi sooda 117 000, mi ara mi ƴetta jus mum ko ɗuma honno, ko congélateur. Mi ara mi ñaama han mi haara. Kikiɗe kadi so ari o tawa miɗo reedinani mo ɓuri ɗum, so ari mo jaggi o tawa miɗo jaggi ɓuri ɗum. Min, goreele hannde ɗe mi loppaaka e majje. Simmayaade. Ko innetee dewgal, dewgal, ɗum ko si ko fii ɓiɗɗo. Ɓayno mi jooɗi ka mi alaa heɓude ɓiɗɗo. Importance alaa. Keleyaagal e dewgal fus, mi yiyaali différence. Ɓay ko mi jokki keleyaagal, han mi ronkiti mi heɓi dewgal. Foppo kadi ko ni ɗum fus mi yiyaa ko seeɗa. Ɗum ko hakkunde miñan e mawnanmi. Siɗa faalaa jonnde kay, ɗum ko loppo. Ok, ɓay ɗum ɗon feƴƴi, o yilti kadi, o, he, Fatou. Ayi, 10 heures yoni. Habbere mo. Ko ɗum heño mayi. Si ma ɗum sey ɗum seeɗa yiltide. Habbere ngal. Yaare taw si bala. Ah, modi, laɓetaake ɓuri ɗon. Nde jokki ɗum ɗe moƴƴintino. Seli ɗum. Ah. Habbere. Mbiɗa ɗe waɗa ɗam vrai vrai, kono yaadu wole ma mettala. Parce que ɗa neeɓi fi. O hoccata ka. Annda ka ɗen dawa ka fufuɓe. Jaara e mo diini no diila. Awa yaw, tun yo. Allo? Honno way jaara? Honɗum? Ko e ɗum bono ndu waɗi? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aw, aw, aw. Donc, ka, happi ɗaŋinooɓe wattutude toon ko honno innanteela? Ko kan? Aw, aw. Aw, aw. Aw, en jooni sabi. Aw. En jooni. Ko ɗum? Omo feƴƴi. Goɗɗo maaya ko jaara e mo diin noddi lan ɗum ɗo. O denɗiraawo makko no waɗi accident, junngo ngon non deyi. Je. Min non a may ka denna bo heña. Min mi waawataa yoɓude ko denna bo ɗum, ɓay nan fewi. Jooni, jooni lan min paasi ko an ko. Ka mi ƴettuɗi ɗi halfinɗon lan ɗum. Yani, a fala lan innude. A yiɗi ɗum ka denna bo yaa ka waya nawni waali nawni toon. A wawata yahen ka denna bo assistant présente ɗen ɓe yahi mon suma ti moɗa continue ka yaha donc min mi arta ka suudu. Ko yani no firta ko saare. On no fii ɗeɗɗere mayde e fii denna bo ɗum ko gootum non. En fof ken gootum, en fof ken futu. Hi? Jooni si tawi on yehi, min mi yahaali, ɗum ko mi watta, min mi wawa yaade aɗa on yaada. So on faalaaka sattingol. Anndi o denna bo si tawi woni o denna bo wonɗe yawde ɗo. Har ko ka suudu mon o waɗuno, ɗum ɗo waɗi ɗum woni mi yettuɗaali ko haɗano ɗa. Ɗa anndi ka. Mais ɓay woni ka ɗan ay ɗon rawnda ƴettirde ɗon ga. A anndi kon faala joyi fii Allah ƴettu sakko ma on kadi naɓu iwren ɗon. Da faala yahi mi déposa ma ɗon ka mi continue ɗo. Min mi alaa yaade de ko dennam. Mi alaa yaade ko dennam o mi yiltike. Nara haɓa. Si mi ƴettay koy no ko halfinɗon lan kon ɗo e si on jonnay lan paasi wolanon lan goɗɗum. Ƴetti sakko ma majjere. Billahi mi alaa yaade ko denna bo wayno nawa. Si a wolani ɗum mi sola ñiiƴe ma ɗum. Parce que a suttina jaaba ɗum. Mo wona tun ñambureno ɗa ɗum kunduko ma seeɗu ko. Ƴetti sakko ma inchallah kadi naɓu. Jeejatama e ɗum. Ƴettu sakko ma kadi naɓu. Waɗ nokki sa feere kadi tata. Mi alaa yaade lutti hannde. Ƴettu sakko ma kadi naɓu. Ƴettu sakko ma kadi naɓu. Ko min ngartotoɗa sey woni. Ni. Ko min ngartotoɗa. Ni, a feta woni, est-ce que koye ngore? Ɗum o may kadi nan. Heɓa. A yahay kadi nabo ma yaha. Mi yahata. A yahay kadi nabo. Mi yahata. Allo. Ah, mi noddita yona bola. Imo may kadi nabo. Mi yahata. Imo may. Mi yahata. Mi suɓɓindirima piiji ɗiɗi pet, piiji ɗiɗi pet. Go'o, immona yahay kadi nabo. Ɗiɗi, min mo mi yaha ɓay min kam mi yahay si Allah yoɓi, mais si mi arti fii Allah Nelaaɗo hara mi tawataama ka, mi tawa a hooti kam, parce que ara mi faala kam hannde ga kadi. Mi tawa mo ɓi cliquer claquement o, a heɓoyi kam o. Ko hanno ɗum noon mi mari ko mi haalnama. Ko wallahi billahi. Si mi arti mi tawtima ɗo, woni a yahan kadi na mi arti mi tawtima ɗo. Wallahi mi machine bi. Kam on ko faam. Mais ala no mais mo mi nama si mo na to. C'est bon, min kay ni. Sino mi yega na bo serre. Voilà, jooni ko ɗum ɗo woni ko waddi men tigi tigi baabe. Ko ɗum ɗo woni ko woni hakkunde amen min e makko. Awa, si Allah jaɓi. Awa, mi noddoy on ko ɓuri ni, si Allah jaɓi. Naam. Massage on. Mi yeggituno wattogol koy ton. Yo, ok. Gasi nde la naɓita ɗo e luumo aroowo. Nde la naɓana on ngo koye massage o, ɗo mi attoto soodorgol, si Allah jaɓi. Nan? Allah hayfini, si Allah. Mi noddoy on baabe kikiɗe, si Allah jaɓi. O woni mawɓe ɓe ataya, kono la woni ñande ko ka takoy pay ko yarnu goɗɗum e ataya. Ah, awa. Mi naɓa. Awa baabe, ñallen jam. On ɗon min na dey goɗɗum nde ɓe yewta. Ɓe yewta, ɓe yewta ɗum e seydi, mais wiigol o artay kan ɗo impossible. Ok, inchallah. ɓe nodduma. Embouteillage. Ça va? Ça va. Ça va bien. A ɓurtilanko men ɗiɗi. Ko boutique ma on ni? Ah, ɗum ko soodu. Ɗum ko soodu. Wala ko goɗɗum faalaa ɗo. Masa ɗon juste walla ɗon waɗa ɗum walla mbaɗa. Wow! Oh, là-bas. Ɓe na waawi seyde ka. Donc, on ɓen kan ɗo ɗeera o labaaji. Non, c'est très, min man labba, labba ka. Très joli. Ƴettoɗo. Labba ɗo. Oh, labba vrai. Ça te va au cœur. Ok, mais ɓay paɗal ko yaada e makko. Ɗum on tan ton, ɗum ɓe min laara plan. Ma bon laara ngal ɗo. Non, non, blanc, c'est A yiɗi mo ngal. Waleykum salam wa rahmatullah. Jam tun. On belke jam. Jam tun baame. Ko fii programme an on, on anndi ɓay laatike min e ɓeyngu an ɗo men wondaali. Jooni, Allah hawrindini lan ɗo e goɗɗo kadi weloowo lan mo mi yiɗi, mo mi faalaa tiggude, mi faalaa yanndi fii Allah. Wallitoɗon lan fii on ɗon, mi tigga on ɗon. On ɗon non mi fodi on. Si woni ɗum ɗo laatike, min e on ɗon men seedataa si Allah jaɓi. Naam, baabe. En faamondiray. Hiɗa anndi koto ma gila feƴƴi. Ɓeyngu makko no ɗo. Alaa garɗo mo ronude on na an. Onon ɗa o fof mi wonani ma haadiro mi an ƴetta o jiwo o jiwo ɗo ɗo. A jaɓanaali ɗa. Anndu mino goɗɗo ko on leydi ya ƴettu kadi goɗɗo ko. baabe. Jooni, on anndi ɓeyngu ko tan mi salaaki mo ronugol. Mi salaaki mo ronugol. Mi ronay mo tigi ko woni si ko sago an. Jooni ko mi faala acce jomba non lan oo ɗoo. Si woni o naati, mi rona non ɓeyngu ko tan mi adda mo watta e hoore makko, mi wona ɗoo men ɗiɗo. Men tato si Allah jaɓi. Duuɓi 3. Mi salaaki go, jooni acce waɗa non lan ɗum ɗa baabe, yandi mi jeeji on, si Allah acce on wallito ɗon lan mi tigga o ɗa. On sumanti no mi rona e ɓeyngu kota, mi adda mi wattida mo ɗo e makko, mi wona ɗo men nayo, men tato. Umar Siku ina anndi ko jokkuɗaa an. Miɗo anndi ko mi jokki. Ina anndi. Ko rewɓe naa ko wonɓe seydi de Umaru anndi. Kañum jooni. E, si fuɗɗo juulaama. Naam. Anndu mi seyna, si Allah jaɓi, si aray mi ɓurti mi sittaade, ndaaren no waɗire. Nani? Awa, si Allah jaɓi. Awa. Miijito ɗo moƴƴa ni. Awa, jooni, ñalle jam. Ɗo wiro ɗo nenan Binta, en nani, ɓe selli kono. Awa, miɗo yetta ɓe ɗon are. Awa. Aha, ko hannde ɗe ne? Ok, a miɗo yetta ɗon ɓe nguurne fof nani? On jaaraama boy.